Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Nani ay kala jiɗa g ene wonde h ko r paandimi hen. Oɗo a sene wonde gelɗo pesgel dow ko a paandimi hen. Oɗo x ko h paandimi hen. Oɗo z paandimi hen ko zadel walla zayyin walla rakoyngal. Adan x oɗo wonno ƴ, z oɗo wonno ɗ, v oɗo wonno ɓ, ɓ e n wonno ŋ. Ko ni alhaali o wano adan. Ɗum ɗo noon ko jangde tan woni ɗo addir ɗum dani. An ko jangde umminma ƴettu gandal naftoroɗa gandal. Sa nani noon luroɓe lurdoɓe an hoto yentodira lural ƴettu gandal janga gandal mbawa gandal. Hoto lurde jangu mbawa gandal. R a h z. Ɗo ko ƴ, ɗo ko ɗ, ɗo ko ɓ, ɗo ko ŋ. Ko ni adan min janginano ɗum. Allah waɗi ɗeɗo ngari min gacci ɗeɗo min garti e ngal ɗo. Ngal ɗo wonno ƴ, ngal ɗo alano. Allah addi ngal ɗo acca amin kutoro ngal ɗo. Defte kewɗe nanton ngal ɗo ko ƴ. Oɗo wonno ɗ, oɗo taw suwa arde amin kutoro oɗo. Defte kewɗe ko oɗo mbaɗanno ɗ. Oɗo ari min gacci oɗo. Oɗo min kutorno ɓ, taw oɗo arani amin golla oɗo ɓ. Defte kewɗe oɗo jogiti. Oɗo ari min gacci oɗo. Ko ɗum wonno ŋ, amin golloɗo defte kewɗe ko ni ŋ way toon. Oɗo ari min gacci oɗo min garti ɗo. Ko ɗum woni gandal. Sa fo egga an noon eggowo o ganda to ganda ga. Ɗum waɗi oɗo ko r, oɗo ko a, oɗo ko h, oɗo ko z. Oɗo ko ƴ to pular, oɗo ko ɗ to pular, oɗo ɓ ko pular, ŋ pular. Kala noon ɗo jiiɗa e defte hen wayi noon. Hoto lurdu e luroɓe ƴettu gandal janga mbawa gandal. Gandal ala lural. Lural addira tan ko ha sernde yimɓe. Jangowo jangu, gando luradake, gando lurdatake. Sabu gandal ene heewi, neɗɗo wawa ɗum gaynidde. Ɗo ganduɗa ɗo kaɗɗa ha ɗon. Ka anda ko jaɓɓa anda ɗum gaccida anduɓe ganda ɗum. Sabu ko andano ko adi ko ne heewi. Pular no wano ni adan eɗen gandi ɗum. Ena ara ena waylo ha arti ha ɗo. Hankadi joni noon ko ɗo jaraten taw. Ɗo woni ƴ, ɗo woni ɗ, ɗo woni ɓ, ɗo woni ŋ. Hande o ko ɗo jareten. Ko ɗo fof rewanoma. Eɗen gandi ɗum, enen janginoɓe fof en gandi ɗum. Yo Allah wallu, yo Allah newnu, yo Allah ren. Ƴette kuɗi mon e karneji mon, mbañoton ɗum, jangon ɗum, ɗigginon ɗum, paamon ɗum. Hoto lure, hoto kaɓe, hoto duke. Jange gandal, mbawon gandal. Kala ko ari hen jangima jange. Alhamisa waɗama x, a faami ɗum, ƴokku hajuma. Gandal ko faamu tan jogi. Janga ha mbawa. Ay mbawa o de ko ɗum sohla. Janga ko bange, mbawa ko bange. Heddi noon paama. Ay sa faami tan gasi. Janga mbawa paama. Janga bange, mbawa bange, paama bange. Ko paama o no min cohli minen. Yo hokken famde. Amin. Ko musidɗo mon giɗo mon sabu Allah, Yaya Li kola Sénégal. Alhamdulillahi rabbil alamina. An jogi ɗon kada haala hen noddam komin haali e numéro am 00 221 117 906 14 81. Yaya Li kawa Sénégal hulani dogani
nanɗo jooɗi aɗa jogi hen ko caggiɗa noddu min kala komin gandi hen komin ganda min gandam jogaji amen wassalam.